wa ta'ala, moƴƴorɗo e meɗen waɗugol en julɓe, yurminoowo julɗo e keefeero ka aduna ɗo, mo yurmeende mum nden heerani gomɗinɓe ɓen tun ka laakara. Nde ɗo ñalaande e jumu'a, ñande 8 Rabi'ul Akhir, fararru ndu ɗo hikkiindu walla sakkitoru, e nde ɗo ñalaande meɗen, ñande 11 ndu ɗo lewru sappaɓuru, hitaande 2024 ka calendrier Porto, Ligue Islamique meɗen on, sengo lajina kippuɗo fii khutbaaji ɗin on, ɓe waɗani leydi ndin fow khutba gooto. Ɓe waɗi unwaan on, Fadailu Sahabatil Kiram radiyallahu anhum. Honɗum woni ɗum? Ko ɓural e ɓure ko sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen mari kon ka diina meɗen Islam. Ko honɓe wi'etee sahaaba? Ko wondiɓɓe. Bi maana les compagnons du prophète alayhi salatu wassalam, maa no wi'ee les disciples, taalibaaɓe Nelaaɗo ɓen, wondiɓɓe maɓɓe ɓen, wallindiranooɓe maɓɓe ɓen fii ka ɗo diina, ko ɓen wi'etee as-sahaaba. Fii hendu hiɗen firta kalima on ko e arabiya o wona wowleede. Kalima on, hiɗen wowlude mo e arabiya, ɗemngal Aarabu, hiɗen haani anndude ka ɗemngal muynan meɗen, ko honɗum woni kalima mo wonɗen wowlude on ka Aarabu. Wano Ceerno Fuutankeejo on maakirno non, o maaki yoga Fulɓe no tunda ko jannginira arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Maana neɗɗo ko haala makko kan o ɓurata faaminireede ko windi ka defte. Ɓe maaki, miɗo jantora himmuɗi haala Pular, kano newnande fahmu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newoto, nde o faaminira to wi'aaka ƴiyal. Kala ko windi ka defte, si firtanaaka neɗɗo on ka haala makko, si naa haray mo ɓendini ngal ɗemngal ɗon ka windi ɗon, ko kara han o faamirta. Jooni non si wi'aama as-sahabatu, ko honɗum wona wi'eede? Ko wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen. Worɓe e rewɓe, ɓe Allahu tabaraka wa taala muuyanno wondugol e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓe yi'i Nelaaɗo, ɓe tawda e Nelaaɗo, ɓe gomɗini Nelaaɗo, ɓe wuuri e dow gomɗinal haa ɓe maayi. Imma woɓɓe e maɓɓe maayi ado Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, woɓɓe ɓen Nelaaɗo faati acci ɓe. Hiɗen geli adiiɗo mayde on e maɓɓe e baŋŋe sahimbineede ko neɗɗo no wi'ee Yaasir e ɓeyngu makko Sumayya. Ko ɓee ɗoo ada wareede fii diina, ko ɓen woni yumma e ben sahaabaajo wi'eteeɗo on Ammaaru bun Yaasir, radiyallahu anhum. Ko sakkitii maayude e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ko goɗɗo no wi'ee Tufaylu bun Amr. Wuuriduɓe e Nelaaɗo ɓen fow, huwa aakhiru sahaabati wafaatan. Wi'eteeɗo Tufaylu geɗal Amru. Jooni non gila e Sumayya e Yaasir, haa hewti oo ɗoo wi'eteeɗo Tufaylu ibnu Amr, maa ɗum Amru bun Tufayl, sakkitiiɗo mayde on e sahaabaaɓe ɓen, ɓee ɗoo ɓe fow e maɓɓe ko yimɓe ɓe Allah yarli, ko ɓe guluuje teemeɗɗe kadi. Waaliiɓe ɓen tun ka berɗe Baqi Madiina e maɓɓe, hiɓe fawi e 10,000. Bali ɓe fawi e 100,000. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Tawanooɓe ɓen ñande Fatu Makkata on, hiɓe ɓuri 100,000. Tawanooɓe ɓen Bay'atu Ridwaan, ɓen ko ɓe guluuje capanɗe. Donc, si en wi'i as-sahaaba, haray ko jamaa dental moolanaangal, moolanaangal wonɗen wowlude fii muuɗum ɗoo. Allahu tabaaraka wa taala seeditanike ɓe ɓural, Allahu tabaaraka wa taala seeditanike ɓe moƴƴugol, moƴƴugol ngurndan e moƴƴugol diina e moƴƴugol battane. Radiyallahu anhum ajma'in. Yo Allahu ɓeydan ɓe welayee makko. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe, Ligue Islamique meɗen on, suɓagol maɓɓe o khutba mo jogiɗen ɗoo hannde, hawnaaki neɗɗo yewtoowo yimɓe ko ɓuri moƴƴude yo yewtu ɓe yewtere zamaanu. Ɓe wi'ay ka Arabu, "Li kulli zamanin maqalu." Saa'i bee e haala mum. Hannde en jarribaama, en heɓii wi'uɓe ko julɓe, yennooɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, aybinooɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, huɗa ɓe, jaasina fii maɓɓe, bal en heɓii hannde heeferɗinayɓe ɓee ɗoo sahaabaaɓe, heewɓe e maɓɓe. Donc, ɓaawo non ɓen yimɓe no woodaa ka leydi men ɗoo, en kafu ndii leydi, hum abna'u, yani ko ɓe wi'etee kon, hum abna'u jinsina, ko ɓe ɓiɓɓe meɗen, musiɓɓe meɗen, ko en nationalité gooto, ko ɗoo ɓe jeyaa, en waawataa wi'ude ɓe wonataa ka maɓɓe Lagine ɗoo, e wawata wi'ude ɓe rewirta Allah no ɓe faalira non e no ɓe faamiri non ka leydi maɓɓe ɗo, haray hande kadi ko yeesoɓe diina ɓe waawi ko rentingol yimɓe ɓen e bone maɓɓe haa nyande Allah waɗi ko saati. Allah no mari no warra. Neɗɗo aawa seejo, waasa needijo, bonɗo diina, on kan Allah no fodi mo goɗɗum. Nyande Allahu tabaraka wa taala siini nyaawore makko nde woyi dow makko, nde nyande julɓe ɓe fawtoto. Kono ado ɗum, ɓaawo iɗen geli ko e dawla ilmaniya wonɗen, lagine ɗo l'état est laïque. Si wiyama laïcité, ko wonde haray mo be ko libre pratique ugol diina mum kan. Laïcité on firetaake wonde diina alaa de. Laïcité on ko firete ko wonde mo be e diina mum, e faamu mum, e noone mum. Jon non ɓay ko nin woniri, hiɓe saadaade nden majjere maɓɓe ɗon, e on bone maɓɓe ɗon, hara yeesoɓe diina ɓen tawi e baŋŋe ɓe sahaabaaɓe tedduɓe, wonaa ɓe hoyneede, heeferɗine, huɗe, yenne, yo julɓe ɓen faamine ko homɓe woni ɓe. Mi tamƴini lekki kin ko haa ɗo. Si tawi julɓe ɓen ko kamɓe woni cible on. Mana enen o population ɗo, enen julɓe ɓen ko enen woni cible on. Jom mere ko enen faala. Jom gonga ko enen faala. Ala non ko neɗɗo waawi wallirde yimɓe ɓen haa andingol ɓe ko selli kon. Si ɓe andi ko selli kon, jogiiɗo mere on si ari, ɓe anday no ɓe reenora e makko. Ko ɗum waɗi haray ɓe suɓani en oɗo khutba hande yewtugol fii ɓure ɓe ɗo sahaabaaɓe. Goo. Ɗiɗi, ɓe ɗo sahaabaaɓe kadi, Allah mantata yimɓe ka Alqur'ana, nelaaɗo sifo teddungal maɓɓe ka sunna maɓɓe, fii maɓɓe winde ka defte, wonen julɓe ɓe wolata ɗum. Haray en ƴettiri diina kan sengo. Izan, fii ɓe ɗo sahaabaaɓe ko faculté molanaɗo ka Islam, sabu ko kamɓe Allah wi, "Lawla rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi." Sinano ɓe worɓe gonginnoɓe o fodondiri Allah kon, aray no hande na en julɓe. Wallahi ko ɓe ɗo sahaabaaɓe ƴetti Islam on, saakitimo e hoore aduna Allah on, ɓe hewtini Islam on dendagal continent ji ɗi. Ko ɗum waɗi ɗo e ngarde e firtugol ko woni kon ka nder khutba, e yiyay hande batteji maɓɓe alamiyan, mondialement, sa jindi a yiyay batte taɓande ɓe ɗo sahaabaaɓe e tinnare maɓɓe ɗen ko ɓe wakkilino kon fi sakitugol Islam on. Eno jeeya e mum ɗum al asma'u wal atharu al islamiyya al karima. Inɗe e batteji islamu yankoji no sakiti hande aduna Allah on fou. Woni Amérique, woni Europe, woni Asie, woni Afrique ɗo, ka yahuɗa wo a yiyay batte maɓɓe kamɓe ɓe ɗo sahaabaaɓe. Ka inɗe leyɗe ɗen, e inɗe yimɓe ɓen, e batteji maɓɓe ko ɓe accuno kon. Jonden misal, sa yahi Europe, a nanay no wole fi Portugal, a nanay no wi'e Gibraltar, ɗum ko Espagne, no wi'e Portugal. Sa yahi Asie, a nanay no wi'e Islam Abadan, kamɓe woni wiide ɗon Islam Bad, Islam Abad, Islam Abadan. A nanay fi Ardul Hawa, kamɓe wiyata Hawaii ɗon. Sa yahi wano continent Amérique on, Jamaïque, a yiyay ton ka wiyete Iceland, Islam Land. Sa ari Afrique ɗo, Mozambique no ɗo. Ɗe inɗe fof ko inɗe Islam, e batteji ɓe ɗo sahabaɓe ko ɓe yaltuno kon Makka e Madina, ɓe sakiti Islam on e hoore aduna Allah on, sabu nanugol maɓɓe maako nelaɗo ballighu anni. Yahe yotti non immorde yan ko nanirɗon lan kon ɗo. Ɓe sakiti. Woɓɓe maɓɓe hotari Madina, nyande fatu Makkata, ɓawo nelaɗo maaki, "Falyuballighu shahidul ghaiba." Onon tawaɓe ɓen ɗo yottino e ɓe ala ɗo ɓen, no wodi e maɓɓe nulornoɓe Madina. Kaari, sa hota e Madina yeeto ɓengu an e ɓiɓɓe am ɓen, haray kala ko mi waɗi ɓe e tooñe yo ɓe yallano lan, nelaɗo nuli an yottinoygol diina kan, si min yiitidi ka hoore leydi Allah ɗo, fa biha wa ni'ma, si min yiidali ɗo haray ila Allahi liqa, haray kawral ngal ka ka Allah. Woɓɓe maɓɓe yaari Chine, so yehi ka wiyete Gonjo ɗon, Chine, ɗum koye Shanghai, yenande sahabajo nelaɗo no ɗon, ko ɗum naɓmo ɗon ha o maayi ɗon, o yottinoygol diina. So ngari Europe, ka wiyete Portugal ɗo, c'est pas Portugal, c'est Burtugal. Sa wi al Burtugal, c'est l'orange en arabe. O lemunnere nden. On kilma ɗon, nden inde ɗon, on kalima ɗon, ko arabiya. O honno nden inde ariri? Ko ɓeɗo yimɓe moƴƴuɓe yaltunoɓe sakitoygol Islam on, leydi ka ɓe hewti wo, ɓe ndaaray ko ɓurata moƴƴude e leydi ndin ɗon kon, ɓe aawa, ɓe nafira yimɓe ɓen. Sabu won ɗum, "Khairukum anfa'ukum linnas." Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof, ko ɓurɗo nafude ɓe o. Ɓe acca ɗon nafa, ɓe feƴƴa yeeso. Ɓaawo ɓe hewti sengo wuddu Europe ndun, ka wiyetee Portugal ɗo fewndo ɗo, ɓe tawi ko ɓurata moƴƴude e leydi ndin ko leemune, ɓe aawi leemune on. Ɓaawo ɗe moƴƴi, ɓe wi, "Hadhihi al ardu saminatun lil burtuqal." Eppa ndi leydi ɗo no moƴƴani leemunne, leydi ndi wiya ardul burtuqal, ko non Porto ɓe ngari wayliri Burtugal on, ɓe wi Portugal. Ko non kadi ɓe ardiri kadi Espagne ɗo, ka wiyetee Gibraltar ɗon. Tawi on tuman ko ɗon wonno capital Andalus. Andalus ko Espagne. E ko hikkondiri kon e Espagne sengo nano e ñaamo. Ɓe baasi e ndin leydi ɗon, nokkuure ka wiyetee Cordoba. Cordoba fewndo ɗo, ɗum ko Qurtuba. Ɓe waɗi ɗon base maɓɓe kamɓe sahaba ɓen, haa hewti fewndo lontiiɓe sahaba ɓen. Commandant no wi'ee Tayyib, ɓaawo ɓe hewti ka wiyetee Andalus ɗon, Cordoba ɗon, ɓe acci commandant ɗon, on ɗon kadi jibinoy ɓiɓɓe, o janni ɓen ɗon, on ɗon innitira saare nden ko ɗon wiyetee Gibraltar, Jabalu Tariq. Gibraltar ɗum ko Espagne, ka wiyetee, nani mana innde nden tigi tigi ko Jabalu Tariq bun Ziyad. Ɓe ardiri Afrique ga, Mozambique en ɓe ɓen, ɓe mari historien jogo molanaaɗo, Buturrun ɓe innata mo, c'est un écrivain historien mozambicain, mo windi deftere mo winde Mozambique, c'est le nom occidental, le vrai nom, c'est Moussa ibn Bik. Haa o willi ka deftere makko ɗon, o wi yenaande no Mozambique ɗon, yimɓe jannguɓe taariha Afrique ɓen fow, hay gooto anndaa fii nden yenaande, sinaa aranɓe ɓen yeetike ɓe wonde c'était un compagnon ou bien un successeur d'un compagnon du prophète de l'islam. Imma ko sahaabaajo Nelaaɗo, ma taabi'iinaajo, ko on innitira leydi no wiyee Moussa ibn Bik. Donc, ko nin ɓe saakitiri Islam on, est-ce que eɗen waawi arde en 2024, dullanen ɓen ɗon moƴƴere e wakkilaare ko ɓe waɗnoo kon? Lawlahum lama kunna muslimin. Sinaano ɓen harayno hannde na en julɓe. Ko ɗum waɗi haray, c'est très important anndugol ko homɓe woni ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo, waɗa ɓe ka ɓe du'a waɗeede ɗon, wonaa ɓe reweteeɓe, kono non ko ɓe teddinteeɓe, wonaa ɓe añeteeɓe, ko yiɗeteeɓe, wonaa ɓe jaasinteeɓe, ko mawninteeɓe fii muuɗum, ukkagol e maɓɓe, tewtoo ɓe yimɓe majjuɓe e hoynugol ɓe e huɗugol ɓe, ɗum ko marki seede non, ko kuddi non. Sabu ko yimɓe ɓe Allah wi'i, Allah welaama, radiyallahu anhum, Allah no welaa ɓe. Jooni non ɓe wi'i, jiyaaɓe Allah, ko yen ɗofto Allah annden, wonde ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo tedduɓe, ko wiyetee ɓure kon ino mooɓondiri heewuɗe e dow maɓɓe. Teddule ko ɓe mari kon kadi fii mun no toowi. Wano honɗum? Wano attagol ngol ka Islaam. Enen ɓee wonɓe wiide ɗoo hannde, si aranɓe golliino, enen e maɓɓe ko honɓe atti? Hannde, masalan, mo wowlay fii indépendant Lagine on, ko ɓe o wowla fii les Diallo Yacine, les Ahmed Sékou Touré. Paix à leur âme. Ɓee ɗoo ko ɓe wowla fii maɓɓe, a waawataa wowlude hannde fii indépendant Lagine a wowlaali fii ɓee ɗoo. Parce que c'était des bâtisseurs. Ko ɓee ɗoo woni cippirnooɓe ɓen fii en heɓu indépendant. Jooni non, oo ɗoo Islam wonɗo indépendant, wonɗo mondial ɗoo, ko honɓe woni bâtisseur ɓe ɓen? Qui étaient les fondateurs? Ko honɓe woni fondateur ɓe ɓen? Ko enen kaa ko ɓe sahaabaaɓe? Ko Nelaaɗo e sahaaba en woni fondateur ɓe Islam ɓen. Ko ɗum waɗi wota tewto goɗɗo o holle wonde ɓe ko bonɓe, maa ɓe ko bonnunooɓe, maa ɓe murtuno, maa ɓe accituno diina. Fii hen ɗum, sabu conflit ji racial ko woni hakkunde raneeɓe ka Golfe. Jooni tel que conflit systématique wonɗo hakkunde Iran e Arabie Saoudite. Wota ɓe raaɓin en ɗum ka diina meɗen. Conflit wonɗo hakkunde Suuriya e Yemen. Conflit wonɗo, ɗin conflit ji maɓɓe, ngayngu e haasidi, ɓooyungu, ko ɗum woni liɓde Islam on hannde. Ɓay a majjaaka, mi majjaaka, e yii hannde ka Israël jooɗani ɗon julɓe ɓen. Ka leykal gootal, ngal tawata capital mum yonaa hay saare timmunde, ɓen hannde ko ƴettaaɓe naɓaa, julɓe ɓe jeejaa, Arabe ɓe jeejaa, yandi accee ɓe ɓe wona takko mon ɗo. Ɓe ardiri ko ɓe réfugié ɓe, yo ɓe wonu ɗon, ɓe jonnaa sengo Tel Aviv. Hannde ɓe jatti Palestine complètement. Ko heddi hannde ko bande Gaza on, on ɗon kadi ɓe bombardi, ɓe lanni fof, ɓe wari yimɓe ɓen haa lanni fayda. Hiɓe piirde Liban ɗa, hiɓe gerdude e Iran ɗa. Ko ɗum sikkuɗaa? Si ɓe gaynidi e ɓen ɗon, ko woɓɓe goo kadi ɓe yahanta. Ko ɗum waɗi e ministre affaires étrangères maɓɓe on no windi ɗe balɗe ɗo ka Twitter mum. O wi'i no kamɓe ɓe hawja, ko Golfe on en général, Arabie Saoudite fof ɓe wattiroya e ɓaawo. Fii hen ɗum ɓe gayni heɓude hoolaare, lan qaddara Allahu dhalik. Ta Allah muuyan ɓe ɗum, kono ko ɗum ɓe faalaa. Saanga ɓe pii julɓe ɓen haa tawi haa jooni hay gooto alaa dartotooɗo, on tuman ko honɗum ɓe watta? ko wi'ugol hannde kadi heƴe, ko men wi'i wo waɗon ɗum.